assalamu aleykum min calminima monsieur le ministre min calminima hannde a ari tawtorede gudditgol kaaɗo juma hol sentiment mo joguiɗa hen wiyete ko noddinar o e wobde ko sam ko weltare andi sen woni wandiraɓe garɗen tawɗen inauguration mosquée mo Boppu wawa wonko wona weltare nden weltare hen noon en jettat Allah mo gandanɗa okki en tawede kono en jettat en président Macky Sall mo gandanɗa Allah okki ɗum e yontu mum wawde tawede o juma hanto wadde hen ɗon mo amba hanto ndemba hanti aussi mo gayti aussi Allah okki ɗum tawede ñalade inauguration ñaaga koɗo fof yo Allah wat Allah jaɓɗum e barki rasul ɗimi ko noon leydi jogui ɗum ko jaam so jaam alano en garata ɗo haɗen juul so jaam alano marché ɓodata so jaam alano guesi jaytaki aynoytaki goɗɗemi go wadde kala ko foɗanta en jaam nde leydi meɗen yo Allah yokku ɗum yajni ɗum e barki rasul kala ko addata jaam e bone kala ɗo wawi immorade yo Allah rendide en tegana eɗe sengge barki rasul wadde en mbawa kona ñaganade président Macky Sall mo gandanɗa o ɗum timmini ɗum Allah hokkum doole bawal yiɗani ko leydi ndi Allah wawa ɗum ko wawno yettide Allah jarama